Julirde jum'aare nanande marde tariha belka wakinika maɓɓitama to gallure kete diwal futnange lesdi Cameroon. Ummatore ɗutnde iwde gila nder e yaasi lesdi on tawa to maɓɓitol ngol ngam telmingo ñiɓol maare laatago ñiɓɗo nde on wonayi julɗo. Zudeng Lambert ɓurɗo andirego Papa Lambert on ñiɓi julirde nden nder muño jawmirawo. Ko laarini julurde kam suudu Allah on min waɗi nana suudu amin bana no waɗi ɗo pat sembe man naha amin Allah on hokki sembe man on min waɗi kuje man min waɗi ngam Allah on. Sewo julurde ɗo wato wane wolwi wala ko min yiyay wala himɓe on waton ko min kam dañama ha ɗo meɗa mi yiya himɓe ko hawri ede ko hawri sewo maɓɓe ko julurde wala bo gal waɗay kam ɗo foti pat wardi yaɗo habe Nigeria ɓe fuɗɗo wari yaɗo wala ɓe waray ɓe yetti mo waɗini amin julurde men min yetti Allah min yetti mo kam ɗumanude de o laari kala ka ko amin o waɗi sembe mako o waɗi wallitide bawɗe mako Allah wallimo mo haɓa timmini min tiiɗa jonta kam min jangga min ayna julurde men Allah ɓeddina amin feere. alhamdulillah en yetti Allah sini ɗo ɓe deydey moƴƴere nde o moƴƴi amin ɓe hokkugo on mo wari walli amin ha ñiɓini amin julurde ha lesdi amin Monsieur Lambert mi yettimo juur Allah hokkumo hayru hokkumo kala ko ɗume fu Allah wawnumo bo deydey wallide je walli amin ɗo o andugo amin feere fayi. Miɗo yetta Allah deydey moƴƴere nde Allah fondi en Allah ɓamti daraja on Papa Lambert o ñiɓani en julurde man daga ko woni nder kete ɓe yaasi kete ɓe lesdi Cameroon man fuɗɗo seyi ɓe deydey moƴƴere nde o moƴƴi amin. Ballal Papa Lambert daraki to ñiɓgo julirde tan oɗo waɗa kuuɗe hayruje feere feere ɗe ɓosinta gondal hakkunde ummatore ko luuti laarango diina walla leñol walleteɓe ɓen. Hunde gotel on minon man pat ha duniya ɗo pat ɓi adama na goto ɓi adama pat ɗum goto on ngam zonta ɗo kam to ɓe ta'i iyam ma ɓe ta'i jeyam ɓe rufi ha nder tasaw goɗo tawaka kam to ɓe wari ɓe ɗami kam ɓe wiya ɗo je Borro ɗo je Musaw ɗo je Bayal na pat gotel yonki man fu je Allah hokki goɗo ɗo pat na pat gotel wala sendigo ha ton minon man pat ɗum gotel on ha ɗo bo min ɗo viva ensemble wala sende. Gondal belgal waddoyan en ɗotiral ndayoɗen wañidirgo non jawtiral ko ɗume en kuuɗa dow paamotiral dole men en ekkito muymuytiral kala goto men fuu teddine ɗawridoye.